assalamu alaykum musibe teddube hediyan ko baye wa habirte leedi mauritani ko wadi fof ko wiide mon julbo wori e tuubi kewdi inshallah e cellal kisal e jellitare hande ko nyalawma didabo e nyalawmaaji julde taske e tawkede en baadi mawnude odo nyalawma e sarde weltare nde e won jogi be no mawnirta nyalawma o ha tengti bela wonande yadube yarube to bangi qur'ana kawgel to bangi qur'ana bare tengel to woro baabaabe dum wonata ko e ndedo yontere faande jada sappo e jeegom e lewruno inshallah gildo kawgel rendinto ko almobe e jangobe wonbe e wurngo wasa taw ko e diwano anga wadde jewtidine e kawgelaji to bangi qur'ana ngam yewtude ndedo tobbere bismiden subaka hande ko zakariya ja ko gardiido tudal qur'ana ko ngal do e legal kufa kerjeya ko yubbinobe o do nyalawma بسم الحمد لله والعبد لله والسلام على مولانا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله بندرابي مكالا سلمنا مجوراما ودا مكادين جول موري ورن جرلو ورن جاف ورن اتشاكي أبوان دي المودو مكو عبد العزيز وان السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم أبو بوتشندير يا ديبي مكو كو أليسو ko musiddo gartido dudal wala almudu to holton bismillah abdul wahab sal gartido dudal nakshat do nakshat on gallegal tarhil bismillah dum no wadde gondi den koy sernabe janginobe qur'ana do e wor nakshat ko di fuf bismillah gongol zakariya ja e kadi ndero banande padon ko mande wadata e holno yarata ewa tagal yettude Allah tabaarak wa ta'ala e julde nelaade men teddudo mo ganda ko ma kanyum addan en deftere alqur'anul karim e kadi wadi teddudo fof teddirta ko alqur'anul karim nyalawma mo kuccuden o bi idnillahi ta'ala ko nyane sappo e jeegom wonata soto Allah jabi maana samdi garo insha Allah ta'ala ko e baadi non softinde e hirjinde e wallidde cukulon men wonbe fuuta wawde no be wallidde be no be jangere insha Allah ta'ala mon musibo ko e baabaabe wala ko baabaabe seraaji mo tamaman ko e der baabaabe dum don wadate fotti gori seraaji di nawran dum e odon sifa ko baabaabe organiser dum don ni no wadirte nyalawma alquran woni kono kala almudo jogido dudal fotti ko e der baabaabe o jeya wala wana e der baabaabe o jeya almuma ko ni jeye hen e odon sifa non so tawi almube hawrobe hen be jaaka e nder wuro he hay baasi goto Allah hen en bisma e nder programme mo insha Allah ta'ala ngulugo ni gadano ina wada la wana jon woni gadanol me programme nyalom almube wana ngol do woni gadanol me musa ba ko ok ngol do woni gadanol ngol do woni gadanol kambe kala hitande fof emin jubbina dum to baba be do kono ko hikka woni musabaqa nyalom gadano insha Allah almube ko jangobe ton tan wala ha jangobe do nok shot tamaman kala dudal almudo gondo do en buri tengtude en jogi fedde fedde wete fedde almube jeyabe baba be kala gaskitintodo e der fedde de ne jogo almube mudum so taw ko jango qur'ana almube mudum mo yamira yo jettu hen almudu mo ganda ma dubi 12 13 fayles ben kawra e der musabaqa nda sa fami almube baba nabe wonbe dobe kambe fof kala mo jogi do carte almube fedde de tan ne jeya e der programme insha Allah turtuba ala carte fedde de ala hen eh cierno on way wasde wonde hen me almudu ne bisma pour wawde wonde almudo so yidi taw o jeyaka sernabe almube fedde bababe so neddo goddo addi almudo goddo baade tan ne jogi fedde askitinton e der bababe gondo sababu o don ay basi goto ala dum wadi en wiide fedde sernabe men wonbe bababe be toddaaki yobbe gon e der be jeye e der wure he kambe ko e der wure he tan be jeya toddaaki kadi be gon e der fedde de en bisma hen daiman inshallah dum non bismillah ma so an hore makko to jeeda wal اي كوبا باب الجامع اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ان تشالمني بندرا برندا بلا اله الا الله محمد رسول الله ان تشالمني محمد جل ام بدي كدي جول بفوف ان جول موري ام بي كدي ان باتيني موري يا الحكم ان تويد او سها موري اي نام دال ما وند كو ندرو ره جيامي ندر بورو بابا بي جيامي ان شاء الله وكو دون جانغولا bangi qur'anul karim mi jangi to fuuta mi jangi kadi e nokkuji mi jangi fuuta kadi mi jangi e nokkuji di gona fuuta inshallah a jangale baba mi jangani baba be mi jangi ko sara baba be wure ni wi'e juude jaabe
عبد الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله وأصفاه برخة محمد رباني مولا شيخ أحمد الجاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من شلميني أون من جوري مؤن من بدي أون كرج الموري أدنى أنقل كوني لو كوني شغال يرفو من بيدو من جل من يالرو من يافو دو كان من يرلب كان من جافيما يالكو دو صحاب موري بجاهي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كون أدن كو كدي كو أون فرقرام كو تجبي تاكو كون دنون كو ودي إن شاء الله تعالى نشارع جويرني برنامج يلام أو إن شاء الله تعالى إذا نقدر فكر إنه ده أون يلام إنتدنا كده كده أون يلام إن شاء الله تعالى. سلام. ذكريا متى يمرك على ورما وركوزان قدمين؟ إيه بسم الله إن شاء الله تعالى. بسم الله مرور. جنگن بصوت الجمعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حال دول. دو. تاني دو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. حسبك. صلى الله العظيم. أوكو المدوة؟ نعم أوكو المدوة. أجويني صلى الله عليه وسلم كاوكو سوى جنجريني أنا يوتوكو تجويد يوتوكو مخارج الحروب يوتوكو والدان أنا بيترتون أنا أين مريتي واندني وراء أين مريتي eh ko yowiti e bange Musa Bako o don lajina toppiti ko si gotel si faji tati sifa gadan o ko bange hifdo eh parce que min beddoto mo tan yo jangan min dum do pour min bawa taskade est ce den ka kay en hawri dum wadi buri hewdo toppe ko hifdo ko la buri hewdo toppe ko tajwido eh parce que ko chocolat mafhum eh min jogi tajwido maana makharij al huruf o kanyne yaltan e tajwido parce que tajwido ko mbadi hubtudinde aw so tawi en kali hala tajwid tan bur wawde abbitade ko bange tatbiq sifat makharij al huruf woni yubbinde sifaji jawitide e makharij al huruf maana o do ko huruf al mutbaqa ndoka dum hakimudum o do ko huruf al isti'la ndoka dum hakimudum yubbinde dum de dum don won ko rendat wi tajwid ko dum don ne wadi nan e der programme on woni awlawiyya o أولي. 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 بارو أولي. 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 بارو معنا أولي. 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 تماما أولي. من أولي. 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 حق تلاوته أولي. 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 kari jangi ada way andur burdo hen welde dan ah do ko welde do ko welde dan dum won bar dum moy bar won tamam ah wadde sa dum ko mi parity e baro welde danende dum mana husnu sawti o kanyum won ko mi parity e baro bar mo neddo wela fof non yo addu so taw ko husari yo addu so taw ko bange sudesi yo addu so taw barush futa men di yo addu ala kulli hal fof ene teske e der kon est ce que dubi sappo di dubi sappo ina wawi andul makhajul huruf de surtout ma kedi jangat arabo ko demgal janani ka wala sab ka wujun zalika toujours na natundirat wala futa ko be hewbe wala ta sirdu surtout suka tamam ay dum don non ne ara hen kanko jom way sernande mo zalika idhalika wala to ko zalika on way sernande mo to ko za wirma ko zalika so to ko da wirma ko fadlu allah wirama fadlu allah dum jiwiti ko ada masalan sa tindina neddo ko don arata
amma andude de wana daruri andude odo ko sifa mum ko dum wala ko ni wana daruri buru wonde daruri ko so toy joom ada totta dum bangi jangne de totta mo e tejuit o jangire e tejuit o hunyoro e tejuit lejine chuba do ko totaje e der wurugo e tamama ko e der wurugo be je ko yimbe jogi bo humpito wala ko yimbe fuddittobe hen en fof ko joom en ijazaaje e bangi tejuit ko joom ijaza ko milije de gomuji yubbinobe kawgel alquran tamama be jeyama hen I am a man. I am a man who is a man. Fulfelle jogi kala ko faati transport mabbe e jippul mabbe gere wadde e fedde ne jogi kala ko faati e transport mabbe e jippul mabbe insha Allah ta'ala Abdul Wahab gollobbe non ko der jangobe be ko der wurongo tombe buri wande ko dum wadi non ne wadi yahobe do kon kewani no feewi e jangum ne tawno minen hedef amen ko en wurongo ko yo bamto e der Qur'anul Karim be njogo kadi hono no diwonuji fo mbayni habe keftine hen insha Allah Abdul Wahab sukabe jangobe akudo alma ngun akodo nawtubi wala jogi ton wala ala min warani be ko on wulbe ton be ko ben yettaron insha Allah ta'ala ko yibe wonde be yibe wonde ton ko ton ngone baba fito ton be yettara insha Allah baba be kun ko boytude dudde e baba kun ko boyde dudde ne fewi ma sha Allah kun ko gandar ka tigirik dudal kun gal boyde ko hon gal dudal dudal chara me chara ne ba rahmatullah alayhi en ndolo molo kanko de nagal ma imi majil fof yel mum ya fof ko kanko buru wonde asli mantine do dalandar baba insha Allah to de goddo nen ton ko kanko ngam buri mantine buri nanete buri lollute kede insha Allah zakariya ja tawhidu dabiru de ko haa e tamaman alhamdulillah dude goyti jowiti en ton ni de joni alhamdulillah masalan situin teskem askitin tobe der wure he wa ala ra'sihim cherno njaba mo halido ko kanko woni ni teddinirado nyalomo donno ko kanko herjinanno yimbe fofu en jango Qur'anul Karim mafhum ew dudal baba haaji nenton on kadi ko dudal mangal wonton on won khalifa jodiido e der wuro go e dudal cherno goddo ne tonwe cherno mal alsan wurtimo ko boyani ko ala kulli hal be joni ton cherno hamidu je ala kulli hal be joni ton alhamdulillah didon tudde fofu non ko yimbe yaltinobe bange jangin taw ko jangin alhamdulillah jukudo jono mata almudo mawo en dokkat wo jangare men sorugo tan dokken bo fofto tamaman wala inshallah holon e jangane suratu nuh inna arsalna nuha a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال ربي قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم والأخطاء قم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون حسبك ما شاء الله سبحان الله اجيما تو دي اندوكات بو او فوفتو ان شاء الله كل ما اندوكتو ما دي هين كومونتير دو تنجوني تو علي صوف علي صوف هونو بيدو بوسكال بيغندو دا ما شاء الله كو فوديبي
jagur qoran ka de sumawni no waawi tarnodo qoran e tawto baba be to dulugo sukabe ina mawnuna e mon qoran alhamdulillah rabbil alamin ayto wuro baba be ko sen te karar nam dal male ay to bangi mawnude qoran e pinal jangul qoran e dar baba bangi mawninde qur'anul karim e dar baba be fa lillahi alhamd ena mawnina to no feewi hono musiddo abdul wahab salnu wirini qur'ana boye e dar baba be qur'ana andama e dar wuro baba be duubi fodde duubi duubi inshallah ne tawno ko baba be so halama tan ko qur'ana halate tawno ko wuro qur'anul karim ko qur'ana ene teddina ton ma sha Allah ko dum kadi woni sababu kadi minen ne kadi min gaddi kadi o do sifa e tawno neddo da'iman ko yottumo haaji makko mo yidi darande makko insha Allah sa fo beedo beedo yarude se yeso insha Allah insha Allah wallahi Abdul Wahab to bangi qur'ana o haajun gel anani gel do sikil ma sha Allah gel jangi kodo suraj hasim suro in tu ko ma sha Allah ko jangi hen ko ni selli ma sha Allah wallahi fa tabarakallah ko jangi ko ko ni selli ne wonna ka dum kayf sala hen min ganda ciara mako Cheikh Moussa Zakaria ko wono jodiri e ndedo jangde so tawi kadi o jangidi hono ndani dum kayf sala dum ne wona ciara mako kadi on bangi ma sha Allah ne andira e on bangi kadi tiddina o bangi ya Allah jundu do ton insha Allah ko wi tan be de suhabe ran yebe tinna e tigirigi ne wono kadi kam sera be kadi be bade du aw ne be jodiri be jangir suhabe kadi kirtine kadi no jangir pour wa wa danje dido nyalomaji dido kadi anoraji tellore dido nyalomaji insha Allah insha Allah Zakaria o tudo ngal hono wite do cukir ngel yalti do to dal al fathul mubin al fathul mubin won metode mo jogida to bangi konigol sabu kako hundi ko jangi ko ni wata al wal makko yottaki dum ada wada bitidribi hunyade hundi ko woni do al wal ma la ala o janga tan ko do al wal ko heddi ah wala ko yottu mina min jangi to ko par hizbaji mathalan sate jom gasni suratul jin hizb suratul jin fa suratu al mulki so gasni fa suratul jumu'ah ni min no min jangirta mafum jon surat mathalan suratu nuh je ko hisba di o benni dum taki ala ala cede mi anda sa fami ko fi bidaya na'am bidaya daiman ko hunde sattunde kono method mo min jogi o daiman ko ni dum dum do bur woni woni won ko min bur wajje min won tottude de totti joomum tan e bangi tajwid so tawi a totti dum e bangi tajwid wali bindi tan di joomum foti windude so tawi ko do yarate mathalan o do joni yarate ko o do joni mathalan yarate ko hedde duubi duubi jeegom ha jeedidi mi anda sa fami so juumaano waddani don jeedidi so heewi kam ko hedde don o haadata so tawi joomum non ne yare do hen e temps mo jettata so tawi ne janga hijjo so tawi neddo benni hijju tan yaare di do duubi fitu ko daddo presque mi anda sa fami parce que hijju o ko don neddo heewi tardude mi anda sa fami so joom benni don ene yaare ha sotul mulki walla ni won hen ne jaare duubi sappo e didi taw jaarate ko hedde taaha walla khatam allah be fu ma ngare musabaqa alhamdulillah taw cukulon to ko son alhamdulillah fami kambe fof non ko barnamish mo jogi den barnamish al fathul mubin yewata tu kadi ma hadaraj keddi di dum tan won ko jogi mafum so tawamid joga sukab tawtara be kawgel qur'an alhamdulillah en meedi jogade sukabe tawtara be masabaqatul qur'an karim do e wuro nouakchott en jigi fedde ni wi'e jamiyatu shuyukhul mahadir min jubbini hen sukabe men kadi dañi no kadi hawridde hen kadi inshallah tawno ko minen himme amen wanani ko wana alqur'anul karim ne tawno ko inna hadha alqur'an yahdi lillati hiya aqwa pour société fewa alaysaku qur'anul karim pour société bamto alaysaku qur'anul karim le tawno qur'anul karim kanyu woni huwa alhal qur'an woni solution kala yimbe wadi yawani himma amen e darnde amen pop ko yo qur'an yo bamto yo jange yo yide fof kadi ne tawno fayide o fof ko e der qur'anul karim hedro ko neddo anda walla o wasa andude minen ko dum woni mission amen jamma e nyaloma dum min darani yo qur'an o tottite hakke mum ne tawno qur'an woni solution julbe fof Abdul Wahab ina way taw ko hiibe sukabe ciwa dirribe hen taw to bangi kawgelaji
arsiki hono gildo ko gildo so wadi na bayi so rokko suka be ciusal lokal men kete an gandal hum pit on dum inshallah min jige hen jorto moji ane moji odo program e balo so tay wada makam inshallah taala min jige hen wonde suka be men jige hen kiram kade gor ko kadi kaljugo ne bim ko ma himbir addude hen bimum mata en dany hon dira nyalo maji min jorti hen ke inshallah taala e won nyalom ko baade hunde wawan yubinede no fi aska de sikima ma baw yar tan ha yimbe be jaba dum do nundi insha Allah te wonno ardina be hen be ko min jogi hen pildara no fewi min jogi hen kan den dara so Allah jibi insha Allah en joga hen humpira kari ne joga hen jorto modjo so tay dum aruji tan ma yimbe kan joge hen softende so Allah tawni kadi mo wodi en joge on patram wadde hen so insha Allah zakariya jan wuro yaa wa ha inira baba aska so wadi kawgali be be biita rewane Allah so baba be so gaja ki sedo en wadi ngoja en wadi ngoja ne wonno jallube ne ton gete ne wadi ngoja fami kono kam wurngo ko loti ko loti ewa ndono baba be soko Allah en bay Qur'an wono tombe en bay ton no feew kadi fami kam kam buri jallube dum kam ala en sikita kam be kam buri jallube parce que fami jogi ton dudde uttere alhamdulillah kam be yettrebe babe dum taki hon gal dulal jaltingal tan ser babe tan se borbe der wuro dulal cern haadi masalan hon ko bayata sandaji mawri non to tamaman e ben ton kay no no wayano ni tan lesa andi diwan amin fouta o diwan fouta min jangirta ko par mustawaji mafum en dañino do yawtande kalanden ko yowti e bangay suka bangay neede chukulel en kalino hakke chukulel en der niveauji mustawaji dim jogi ton ne jaa hen mustawa mo mbiyata be jafo ko me kongol gol me mbiyata dum ko bayda me ndasa fami kal to jida bayda o do kam alal aqal ko wiyete mustawa hijju fay ma shabah zalik tor dum don yewti dum don buri hewde non e sifa biyete do sandajo tor ko be jom woni hellifabe me ndasa fami foti ko renbe wala denak me kam woni hellifabe jogi ma haju bangi jangde tegati ton sifa no be janginirtane ene yubbi yubbir ko paske a jangat ada jangina a jogoto daiman humpito a jangat mo ha e janginde so taw ko bangi ahkam qur'an a wawat ngona e janginde so cerno jangini gasni tan après goddo arat lomto don wonay sagidde yimbe wala ko nandi hen dum wodi alamo jiyata hen so wona taw ene jogi bardo so wona taw ene jogi ijaza mudum tekat hay goto hebata ton ijaza so wona taw o ko jangi ko yoti e bangi ahkam do wona wajo wenna ko walaysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakkihi neddo fotani oppude jangude ahkam alquranul karim min haythu at-tajwid wa ma shabaha dhalika sona to o wawi yubbinde dum don dum taki to no so be totta ijaza o tan so to ko ijaza imam nafa'a wala ko nande hen hey wonde ko taw joomum hedanama ken abbo kede de gasata kadi ko wawa fof kam hifzo o kam wawa dum parce que arena ta para après mbariya alwal gongal ne tan wi'e timgal pour vérifier est ce ko jangunda e bangi windude de est ce ka wawi windude wala wawa sa wawi benna sa wawani duttoda so to ya benni don janga ko wete ahkam at-tajwid janga kadi farqu bayna riwaya kaza wa riwaya kaza teske jewe dum don eska a wawi serndo dum wala a wawa après ndokeda alol biirengal tajwid nda sa fami so to wi a serte hen cagal dum jangenda ko yoti e bange gandal qur'an huptidingal masalan biada wonde biada wonde fi ko en wa qulna lil malaikati isjudu li adam ni hewi qur'an bima aba ko do tawate istakbara ko en fi sada istakbara wahdahu tara fi surati al-bikr aba wastakbara bima baqara wonton ko aba wastakbara fi surati sada tawata don ko illa iblis istakbara ala aba so taw kadi ko bangi kana fi kana biadum ko wa qulna lil malaikati isjudu li adam isjudu illa iblis kana won ko kahfi qala tawate ko surati al-isra dum ko defte mudum wiyete ko kerid wiyete mastabah wala bahrul muhit wala tawka habti dum hankadi yalti ahkam tajwid me won koy jangin dem kadi e der qur'anul karim dum do fof non jangare ko e der fuuta alhamdulillah sa fami so sandaji fuuti en gari wodi fasungaji en wodi sandaji wabino abu tal en e wodi kadi sandaji wodi kadi serbe droit mo en tan fami est ce be don surtout to bangi baral gal wodi barbe taw jangi tigi tigi en wodi kadi barbe sabbama yo kuma baratan cerno hebi gedal mum nay codama yibe nyantimo kuma bare alhamdulillah rabbil alamin ay e bangi fuuta fa lillahi alhamd
kala neddo sanda ciatanaado baral tata kena wawi ne tawno ko alhamdulillah ko nundube ngoni ton ne tawno qur'ana yamirtaram ko nundal ne tawno inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi allahi afu dhalikum wasaakum bihi wa al qur'an daiman kala jango qur'ana kam awalan kam adlu o kam dum woni ko qur'ana yamir ay wari qur'ana hatta be ngona julbe wana ko alla wi en wala tujadilu ahli alkitabi illa billati hiya akor ci hasu babral ari bibi kuma bar ala dum ala on bo furtanna dum ala dum ala ton falillahi alhamd tawno ko ko yidde wiide janginobe ton be daiman ko ardi fof hadma janginde tar kat setana nundal wari non sa yiran nadda ari bimu yo bar barn do motar ko nundal wode te qur'ana wana dum woni ko janginto en antabarruhum wa tuqsitu ilayhim daiman qur'ana ko dum won ko janginto dum wadi alhamdulillah futanki be bikisa ette diine ala way ettudum e futanki holko wadi dum wiyede non sabu nundal gal sabu neddo sa nundi hay goto artani wi biye barnam wonde modi joyi kalis wal modi yidi biyam bara ne tawno setanade neddo ko denno qur'ana ko hunde mawde te qur'ana kadi allah tabaaraku ta'ala wi der qur'ana summa awrasna summa ko harfu atfin summa awrasna alkitaba alladhi istafayna min ibadina wadde sa barni neddo tawo jeyake be allah subi be holno wiire subhanallah wadde jeto abdul wahab kulangal jangudangal elle sukabe ki wi jirgundirdu non mi biade jirgundirdu taw dum doye hebra ned e kawgel wala wana goto jirgundiral nga jirgundiral wala jonne do yima jirgude tan am fangir non e qur'an jangaram ke da fudda ay jokita e taw dum lokkena do ciusal pour jangu sa dere me kawgel taw ara wasa e wallahi mi fami ma sha Allah e ko dum ne wada do do fuurte kadi ne wada dum non wadde namdirnde jibbe dum ne walla ne feewi ko dum kadi ina wada kadi hokuma gandal sabu ay no eskri di hajun ono kawri ha ewo ne heddi hajun ne kadi min kawri hen ne wodi kadi heddi hajun ha joka re swaga mbade dum biya kari walla zirbada dum to bangi kambe yaro to bangi kabirgal be zirgo joomum on bangi on sifa pour joomum wa kadi joga hen ciusal kadi dani hen gandam wodi okay ceru zakriya kawgelaji qur'ana di kong burshan do ina wada hay sinu suwa soa jogade dole ekir soa jogade sembe to bangi meja par rapport le dele goddo tawde miji in futi hono ido kawgelaji laamu hu fudumen keddi heble yimbe be e sifa tadrib pour kawgelaji mudi tamam dum don ni ko dum don woni miijo sakkingo lesngo woni miijo sakkingo lesngo ko ale sago hadmen daboyde e laamu matalan hadmen daboyde e laamu woni yo wallit en e suka men mbawiri hawroyde e musabaqa taw ko duwaliya ya taw en pewni en kebli sukaabe men taw ha pari sukaabe men be keblen be habbe ngowo dum don habbe mbaawa dum don habbe jubbina dum don habbe jida dum don habbe ciusa dum don après no en be men de sen fami sen noybe hen pari do hankari ndokken hen kattande men en liggoroden relation aji meden liggoroden gandal meden bet sukaabe mbaawa hawrude hen ko benni ko kam dum don benni danjo hawrude hen bismillah mo dayan hawrude hen ne satti pour hawrude odo saha joni me cukolon kon ko yobe jogo odon chance pour be jogo odon chance non alessa go odon barnamije arta wure kadi e der mahdaraaji di en da sa fami il faut que en der mahdaraaji di ne jee e programme wujuma be no feewi sanne ne suka be mbayir wadde musabaqa maana mbayir jangudo qur'an taw hay dara ngagnaaki hen e odon sifa non pour waya non ne programme wadi ko 3 fois par semaine ala laqal menen ko so taw ko bangi mahdar al fathul mubin kala 18h sumin gasni kede amen ha 19h 19h ha 19h50 so al 51 den futur yonata donc 30 minutes ko hedade qur'an après ça ko concours hol burdo wawde qur'an wala hol burdo selende qur'an karim par non to joomen jaarata pelle masalan so tawi odo groupe mudum ko do yo subo e der groupe mudum chef groupe o ko kanyum yaltenta wi akari kanyum representata groupe amen o groupe yarate ko hisbaaji sappo masalan gonde lesdi o groupe yarate ko sappo dewdi hendi o groupe yarate ko sappo dewdi hendi non yarata odon non musabaqa o gasayto ko nyande alarba wala o gasaya nyande aljuma kadi mudi jorti hewbe ne jubbina dum e der dudede dum fof non ko kiram tan kala ko bawden dadede e bangue
jaagol aduna o ni no yaari e bangi Qur'anul Karim enen baawen hebbitaade dum don pour kebbitude dum don non en harujini hankadi ne jogire cukulel pertane haydara ndo non way wattu dum Zakaria en gandi eden kiw farnuraade e muritani ko leedi Qur'an ke serrabe heddibe heddibe akadi beyda haagi dinde men biyo on ngori sernabe am kono amen taw no wiyobe be dattima men abi punte meta be en ngori sernabe mabbe ko taw kambe be ligoles ko en Senegal en yur an ber ko muti woni sernama e tamaman ande so murtan wiyamon so to ko Allah min mi yeddata dum bangue gandal murtan ene heewi gandal parce que murtan sa tawi ada teske e der Afrique burbe wawde fannu Qur'anul Karim wala ni biyan burbe wawde fannu hadith wala gandal ko murtan e Soudan est ce que fami so to ko bangue ilmu at-taqlidi o manda sa fami bi gadi nazar e azhar wala ko nandi hen hankadi nani fannu keddi dimme so to ko bangue gandal tan gare jangen gandal wala siema to ko mutun deftenen do jodi murtan e Soudan en satti jonno sa ƴewi e der defte jangatedde so taw a ƴewi fannu Qur'anul Karim a tawat ko ɓuri hen hewde wallifi ɗum ni ko murtannaɓe yo dasa faami sa ƴewi kadi defte bangue jaaruɗe haysinno ko bangue usul so bangue nahwu so bangue kalto jaaruɗa a tawat en ballifi fi hen defte tan ha wayno leydi ɓe joƴƴine jonno ko yimɓe wonɓe caggal Muritani ko kamɓe mbiyata wonde Muritani ene foori walla ene wawi Qur'an walla eko nandi hen c'est par ce que ɓe jeeyata e nder defte ɗe windoɓe ɗum ɓe foof ko murtannaɓe on tumanoɓe gummotoɓe ɓe gara ɓe gara so taw ko taysir ɓe gara so taw ko nabbaria won hen so taw kadi ko fulɓe jaaha janggoya kaheedi walla mi anda sa faami e jaaha janggoya e ɗemɗe haysinno joni garɗa ko nokku biyeteɗe nabbaria ɗum min jangue ɗon sa ari ɗon a wawa lugatul arabia pour mbawa jokkude darsuji maɗa ɓe nootma koye pullo mi anda sa faami on pullo noon la siyama taw ko murtanajo on saaha tottuma defte ɓe ganduɗa homaɗe poɗɗa janggude jangguinma ɗum par ce que ɓe mbawi ɗum no fewi alhamdulillah o amma noon yaadude e aduna nde e sifaji ɗiɗon ɗum ɗon ko ailleurs ɓuuri andude ɗum haarije yo ɓuuri softande ɗum ɗon ko ɗum taki machallah ɓenne jaari yesso to banggue hujiyam ko saaha mbeɗe wirtotileji Sénégal kono ɓe juɓɓidirte hedde temedere cukalel ene jooɗe chaise uji ene jaade dina daaɗe ɗum ɗo mbata hay sinno huñaki sa tawtaraw ɗum laabi jeenayi tan ene wawi kuñoɗa koɓe kala banggue juɓɓudi ndi juɓɓude kamɓe ɓuuri jogade juɓɓude ndi par ce que mi hoɗan ko toon puɗɗimi janggude mi anda sa faami juɓɓude ne jimmi toon ndi banggue no jangguirte Qur'an ni mi yiyani ɗum ɗo henna ne jangguire noon ɗum waɗi en yidde artirde oɗon sifa e nder nokku men o ko so taw ko banggue juɓɓude nde ko kamɓe ɓuuri abbitade ɗum waɗi ɗum ko fonduɓe ɗum ɓe mana woɗɓe ɗum ɓe ko ɓuuri hen hewde kayumen ne jangguiɗo ha gasni famɗe mabɓe janggude joom duɗal manggal taw ɓarani Fouta sa ƴeewi cheikh imam ko wayno Habibou Sy walla a ƴeewi ɓeeɗo ko nandi hen foof kamɓe foof ɓe gaskitinto ɓe mbima wonde ijaza mabɓe ɓe gaadi heɓde ɗum ko Fouta caggal ɗum ɓe jaaha noon haari jeeye mathalan ɓe jaaha Arabi Saudi Dubaye walla ko nandi hen barnamige gandal kessal ɓe keeɓa ɗum ɗon ɓe garta ɓe mbiya ɓe juɓɓina ɗum e nder renno ngo joni noon ɗum woni ko yuɓɓini hunde nde alhamdulillah yimɓe ɓe mbawi heɓde Qur'an e duuɓi ɗiɗo ɗiɓe keeɓata ɗi ɗum ɗon noon hewani e nder leydi ndi par ce que hen sahani eɓe mbiya wonde so tawi yimɓe ne jogui sukaɓe ɓe jiɗɗen yo sarike e musabaka mawɗo pour ɓe mbaɗa tadrib so tawi eɗen jiiɗi yen gaddu ɓeɗon sukaɓe ngal ɗon damal watte udditede seeɗa seeɗa donc ɗum waɗi alay saago sukaɓe men ɓe keble e ndiɗoka ɓurtana ɓe jahaton Sénégal keble ala leydi men ndi watti uddide ngal ɗon damal pour sukaɓe joomumen duuɗe mahdaraji ɗi joguiɗe hen sukaɓe ɓe heftini yo adduɓeɗo sukaɓeɓe gonde mum haysko 6 mois ɓe porma ɗum kamɓe laamu ngu kamɓe laamu ngu beeta wawa sarikde e musasaba ko duwaliya o ɓe batti uddide ngal ɗo ndamal seeɗa seeɗa nde wonnoon ɗon ɓe jarate machallah alhamdulillah so méthode walla juɓɓudi mbaɗandi e wona leyɗele to banggue huñade Qur'an eɗen gadi enen wona noon gandirɗen enen yimɓe foof sowtude daaɗe ɗi ne jooɗe sisuji wona est ce que aɗa yaade goɗo miijo walla ɓuurama tan kono jangguirɗa ni jangguidira noon alhamdulillah nde tawno ko aduna koye waylo waylo tan daiman neɗɗo kala ko jiiɗa andude ɗum ɓuuri majjude ɗum andude hunde ɓuuri majjude ɗum nde tawno neɗɗo yahata kene ɓeydo nde tawno no mbiɗa ni hande wona mahdaraɗe aɗi ye kamɓe foof eɓe jaada daade watere kuñugol gotol haaɓe gaynide lawol gotol kono alhamdulillah min kam hay baasi goto banggue yiyandam charsiyan hay baasi goto ala hen so tawde a ƴettiniɓe programme oɗon ko en kamɓe foof ɓe gardi e mahdarama lawol gotol ƴettiɗaɓe oɗon kamɓe foof jaade alwal gotal haaɓe gaynide lawol gotol kono enen wona noon heewi yarude o arat saaha taw wona ema fuɗɗino wonɗo fuɗɗino alwal ngal ne yaare ɗo
goddo ara sa wi ara jetta ne way tedde no feewi kambe non alhamdulillah kono mi fama do tedde no feewi pourquoi e tedde no feewi woni odo ne ari ko do yarate odo ne ari ko do yarate odo ne ari ko do ne yarate sa wi kambe be waawa yaadinde be kambe waata yaadinde be na kambe fu non so tayi be ngardi ko en joni udditagol mahdar udditi no yimo gonire gurtini tagalum kambe fo be ngari e be jaade alwal gotal ar way jettande be odon programme goto Abdou Habsal jangirta koy jangde foot system aji boydi di wala nan he kessa sama mi jonne mi jangira jangir foot de koy ko sage o sage ma o jon ko jangira pour galle kam buri wa jangira o saha yaade galle je ko de kuruti jangina sukabe o saha e bada ka jangino bo galle est ce hunto be galle bura jittuta wala arobe alwal ga wala yahute be galle kanyum bura jettuta ko joodi bana jangel men don jettarata galle je ko er ko wala er didi kon pursuko bur ko yaha allo wala bur ko joodo galle jangino taw suko so tanam yaade alwande bur yaade dental e dudal burata burata jangel galle de ne janga joomu dañi hen kono dañirta sa no jidirta ni ko ha dañi hunde ko hada dum dañi hada dum ko porta mo wana gotum sabu ngarta kare hinni an tiraje ar ngarta ko er dab ko inata wal deserta to no ka joodi ko an nyibi dudal gal fo de gilsuba ka hir ka jangino ma te wata wata fodde e bara kare fodde jangide kare suko don ma hakkilo mako hebo tikitiki bare woni ko galle mabbe on bo jogi jingobe wallobe e ko gedel ke gotel so na tan o meli hakkil o meli jangude so te o meli hakkil kadi o mo jigi himme sa ari o baa o tan no no yidirni kono satat non satat sa bon jangine dar galle jangine nuku ma wana gotum zakir o ngi dan bit e tamaman ni no haldini ko non woy parce que wa laysa ba'd al'ayani bayan ko no khibra mi rewino hen jangende so do ko wana e jogare dal mun tan jodi en he pression nda sa fami a wadirta ko podda wadde ko ne jidirda wadirde nini haysa ari joni masalan ari a jangende chukulel so wawani jinnama ko ne bay pawdum e mada nda sa fami taw non koy mumen kayo en ponno topirane joomu jangir tagal mada nda sa fami mena koy ko antam fi da waxtu barta do no tan yonani on waxtu tan yonani e pour non topida joomu janga ha wawa namdi ko yo beedani waktu nda sa fami wo illa onon tamon ndokon dum cukulengel sabu din denan mo o janga hay dibi don ko wo ko janga to ko dum wadi janginde e der galleji di ala burdum musti menda sa fami en heewi pression menda sa fami wa amma so tok bangi janginde dudde de ina wadi sutura paske ne wadi na famde mi anda sa fami na famde tan do ngarta e tudal tobe do njoyo gondani hisbaaji joyi lesdi wala hisbaaji dum do mi anda sa fami na famde hen taw ko cukulon dum taki pour rendindebe sada tottabe joni masala totta hedde njoyo tindina dum e lawol gotol be defta hen lawol gotol be njaha be njodo yo bangi mabbe kambe tan be jangida lawol gotol mi anda sa fami dum taki hayso musabaqo ne wada ko gote mabbe mawdo mabbe bo suboro gote mabbe dum don way dañaade ko e der tudal manda sa fami defto ko be ngardata lawol goto kam fu ngardata kam fu ndeftoto manda sa fami so pari a hettima ha a gayni ada jogi hakki wiide an refto manda sa fami an refto manda sa fami taw ko goto refti mo cikkirida wala ko nande ko heddi ko joom men ndokota dum men ko waqtuuji men keereede waqtu oodo ha oodo waqtu jogi den tan ko jangul bindi meden oodo waqtu ha oodo waqtu jogi den tan ko nafdude masalan 1h temps wala 2h temps kadi ender mahdara jangintede di ala ya dursitoyo nda sa fami paske cukulle sa oppidi dum yo ya dursitoyo fi jattan so na taw ni huli wala ko nande hen ko kede tan wodi a 100% nyen fuf tan neddo ko hedante ñan fuf koko hedante taw na cukul ma renane menda sa fami dum taki ko conseil tan kala jogi do biyum ne noddo goddo pour yo ara jangginanam e yo andude e biyata rendemo qur'an ko wajib e makko ha wonta ale sago o itta don biyi ko no wono qur'an jangude hen hunde tan fama dum don bur soxlede e dum don mo dañ dum don so to ko dum won ko yilato mais so to yidi ko bi ko janga qur'an reena qur'an karim la budda o haba fitando no fe o itta bi ko do makko do o essay nawde dum nokku goddo taw nokku o don ka taw mo heftini dum jangina don qur'an karim e mudda qasira insha Allah ta'ala dubi joyi ha dubi jeegom so heewi
yahobe ina ngarta e horbe be tuda holle burara jawde fo wana goto ay jodi bi don be ne janga horbe horbe be ala sabilil misal joni mi rokkuma hen yero hijjitaade de wodani ko holon koddo kasi on tan ko dum tan ko hunde inna qur'an al-fajr kan mashhuda ko hijjite gila 4h du matin jange ha 7h oye dañan dum men da sa fami 7h so barama haccitama 8h yimbe ngarti ene jotto ene janga yimbe poftima hen den beto ngara jonno to bega kunyima bindum men ha mbawi ha bindi so ngarti 8h fay 10h to piti ko navdu yen wala ko nan den be ko den ngara so wona dum a rokkata dum en tan cagal dum don be jangida kam fo kan jangita hamidi be ndottobe bara be to janga ngarta 3h wala 3h30 janga ha 17h bara be to kontina ha futuro okay wa ha goto so futuro benne kadi jeyno janga ha 22h be to won arobe wana goto dum taki arobe arobe be hen sa ha min heewide wonde mataw addu mon ko pour jagganede sekelo mo wiyanno wonde ne wadi jagganede ne wadi jobdi mum jangina ne woni jobdi mum alissal jagganteebe est ce qu'on a beedo bon compression ala e mabbe e kono est ce qu'ambe abbe baabi yalta e mabbe tan pure tudo jawdo huñata alhamdulillah dum wonani hunde wemde ne feewi wadi non ko no ustaz zakaria wirini qur'an namdi ko tan alay saw kadi njabaru kuddum waqtu mudum no feewi saw jagganteebe en general ko jagganteebe tan ko go saha ko ya yum yaran ham dañono jaarumi e himmejam e der waqtu yunti tan waqtu yunti kadi mi art ngandata intéressant dum a 100% ni namdata ko cukulel mum holto yarate pour ndanya tan parent d'élève garo ene wi'e cuklel mudum en vérifier dum kadi softina ni jang jangino kono jagganteebe ne tawna be ngandi tan kebe jagganteebe kam ko be jaggane tan ha be ndanya wadoyde soxlaaji mabbe kono est ce sukabe saha en jil arteebe saha be jil tan be kunjay heddade do e dum ne danyo ari yene do cuklel nganda hore ma o mi yidi jangude no feewi e wadi non ko saha yimbe be hakillaaji di won hen ci karaw qur'an ala faid ene jaa e society men e rafirando meden be ganda valeur qur'anul karim e pour mabbe kala jango qur'an so yalti ko basdo wona allah wa amma no qur'an ko solution kala hunde bangé dañal mum bangé kala hunde kala neddo yo fam dum ne jaa e himmeji amen de tawno kadi qur'anul karim Allah tabaaraku ta'ala wi an waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair en gon association en gon dental eden jemir ko moj an andu an haysa addi bi so tawi ka jagganteedo bi an jinnaado nafdemo an joni ka jaado yilo yaade dañal wala liggo yaade wala kala hum ne kanko joodi don ko ligge mako woni donc nafdemo ha dudangal waawa nyibde dum don koy farille e maada ay woni minisé mum woni soudeur mum minisé ka minisé exemple atay mahdara en manki baafa feewnu baafa ngadda ka soudeur ko non ka goddum jaaruda wadde hen waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair ka ko cerno so do joni sukabe jaggatebe be bada waqtu seedo don bada waqtu seedo école wodo ko koddo tan e kono joomi no wawi wiide yontande wonde de dow mabbe arano be tan jagge seere ina jaha e ko seere jaha lol seere be don kebi diplomaaji je universite ji liggeema e laamu kono konno don tan e bat fo yalti kedi udditu suudu ina dabbo wala suudi laaf ina yima ziyaraaji e gede bare do est ce renno go e wadi non hanki tan won musiddo mon jewti tan nawmi gede bare non bima e qur'anul karim kanyum ko solution neddo teskito tan ko jangude e duude alquran tan a meeda yide e be jalti e be manifesto wonde min liggota dum jeera dum tan ko bangé jangube e ko manifesto nga laamu ligginaani wonde duude mahdara non ara jangine hen fof sa yalti pour wonde hur e sono mahdara jangintu ma ko hurriyatu ta'bir hurriyatu tafkir hurriyatu al'iqtiqad dum qur'anul karim dum woni ko jangintu ma joni mahdara o so tawi a woni hen ara jangine sa yalti pour wasde attendre objectivement hay goto pour an wonde solution hoorema dum ko qur'an dañara dum dum wadi so tawi neddo jangi qur'an tan o dañani haydara wono uddim fam o wadani tatbiq qur'an halantumako woni ko ustaz wi jonjoni ko
Qur'an wana hunyaade dum de hunyaade de c'est important ne moddi mais woni fayide Qur'an ko ko Qur'an halantuma ko hada kitabuna yantiqu alaykum bil haqq jamma nyalam Qur'an won koy haldude meden Qur'an won koy jangindema Qur'an adi jangindema fo holno gonirta hur de tawno sa woni dependant wa wara halde ngida halde ko fiodi ni welma wadde jangobe Qur'an ko yobe gaccitan be gon hur Allah mahdu ligem be ligin koy mabbe no sa jangi Qur'anul Karim Qur'an adi wiide maka hur daiman soxlaani jangul Qur'an du wadde ko len dañe mon sagumo en sabo on pour dirtay mabbe yo wonne minen min jaltara amin manifesta la mun dinani min min darata min ligen ko Abdul Wahab jangobe Qur'an jalta kono be galla he delilu goto won ko be jangi sab sa di ijazama Qur'an ayi ado wala kawgel ado wona jangino wala ado wona pilote avion wala ado won humri bi wa dum do yata no diddu dal jangina Qur'an ko jado do ko sa di diplome kal diplome famdir fof ado jo ab jogi kamto be dum hay sinta ko secrétaire be dum nawta est ce que sikine foti jangino be Qur'an joncho sera na tere nogo be nyago be tak patabal be nyago lamu hakki ma sha Allah mi timi namdama gal feebi dum tagi ko heewi hande yimbe tarti on bangi seeda to bangi arjide ya arte nokku taw joni an ko nokko namdum an ala on society ala on gal metel dum tagi cheikh mohammed al hadi yalla juro ngurama ko ma hal wi almudu so tay jangi ha gasino jangu metti e jangu metel sabu metel gal sa jangi dum ma wotto naftuma to bangi fof kono joni ko dum kan cheikh hadi on hi herti almubi e jangu yo pam kar yo jangu metel mo tintinu malumbe fotelo ka dane na ko a wi joni joomu yalta do tawro sosi waaw dugdu do wala waawa wadde won ged ko waaji jangul metal ko yaade ja hango na sanda mawdo ada invité wuro e wuro ada wada jewta ada yima cagal dum kerbi ada da sin jogi waaw ada rimde sakuji est ce que nata hore est ce que usta image ma a jaro hango na sanda mawdo nana ada rutta da kede wona wada wona golle est ce que wiya ben san alhamdulillah no biiden ni tan neddo wonata complexe e hunde ko danyata diamond haade wadi nafo fotani wonde complexe e kala hunde wannan ko ligge fodda wonde complexe ko wujjude wala fende wala wadde ko feewani kono sadda bir sikina ja yimbe burbe farnaaji bi sanda ja yimbe burbe farnaaji akabe wantaabe ra alhamdulillah akabe wana farna wadi non do saha yimbe mari heewi haalde dum e manki wawde sermudi yidde hoore mudum e hewde far saay be njiya sanda ene yonta mashallah be mbiya o do ne heewi far ala qur'an ko dum jangima khuzu zinatakum inda kulli muslimin alhamdulillah wadde suwini ko yonta est ce que yonta dum wa rutal janga meccal kedi surtout taw jum dum taw ko avancer wana wana suko bawdo to ko sam bawdo jabde wona gede adande so to kam ko mi pose la question pour minne de labi de ko ni mbade gandal fannu qur'ana ko fannu nino gande keddide ngonir fannu ni men da sa fami gande keddide de ko dum dabbiti ne podda yontere mbayano baba honi dum dona yontere tata mbayano peedu baba honi so toy dum dabbiti ko ya borto o don wutte nata e ko dum don dabbiti ko borta o don wutte nata e ko dum don dabbiti ko ko non fof sifori parce que ko neddo odon on tan woni don menda sa fami kanko jangudo qur'anul karim kanko biyetede sando wala konande hen e kanko biyetede ko eleve wala kanko biyetede ko journaliste o kambe poti e odo hal menda sa fami joni non na wodi sifa goto ko yodi menda sa fami sek adandi nalal min salatullahi wa salamu alayhi ari hadith ibn mas'ud wi do wuj di wurgi wawde tingtinde di wodoto ala dawam ko ko yo Allah mujjin khalqi wa khuluqi Allah yo mujjin no wadi riwaya Aisha wer ko ahsanta khalqi no wadi riwaya Ibn Mas'ud wer ko hasin ahsin khuluqi man da safami khalqi wa khuluqi kala ko way wonde en fof fewnude tagu mudum do on ko sunna man da safami tabi de nabi sallam jon non jewe jon kanko holno wano man da safami jewe jon kanko fof e wawde qur'ana e famde qur'anul karim beto mo jabbi ko wiyete nazafa neddo wasa hutorade dum senare e wona affaire sel der namni namni tar ko jumum ruttari do wona golle ko wayno ligoyade wodi ligoyade en wodi wiide won hay probleme goto ala
wan jogota godima wandi faade me liggey mo liggorda o hay basi goto la hen hay sin non hono lutundir e Imam Ghazali sum juma ko la hewani non sanda jabo wuri yakun dutudal de jangir qur'an so woni jogi ta so wana dum ina war cerro ina dabo e ber net non wada ko wawa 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 ko wana ko wayo walla feski di wadde goddum wawa baade ko dum o way dum ko wadar wa kama no goddo wawa wadde ko wadar ko ko non tan anda safan ko fitmi holo foti wallirede ha wadde ko wawi ko mawnina ha wawa hebde sale eh so arti ha don hankade min jogimi hen ko yende ko ardi fof fotano rewde don anda safan mi fonno rewde ko neddo andine tan ko jawdi won don anda safan tamo joomu jangata qur'an ronki hebde sago modumo rutto e ko cernajo haliko menda sa fami hay ayib goto ala hen sexo tawi en ji aduno hande en jieto wonde neddo jogido doctoramu bangi qur'anul karim tawamu ko docteur won hen tawadum ko joom usine won hen tawadum en ko pewnar ko gemha won hen tawadum hay ayib goto ala hen woni laslimum kare en ji dum annabaabe buri teddude kala be ko ministre je gonno be gonno ko remobe be gonno hay ayibe goto ala hen ala kulli ha nda sa fami joni non wasde wadde dum don de dum jibinta neddo wasde susde nadde e lamgo nda sa fami won gede pour nadde lamu webani kadi yanti hen lam almube be gona rerdube e tamabe de jattere lamu non nor ko tama nda sa fami asusa wasde arde odeur asusani sona dum koni donc baada ayida toñede non hor jap toñje nda sa fami ayida lamu toñma ha ndarda wada manifeste hor jap toñje so neddo holaaki horum e odon sifa non yo subu ngurnam dimo hore mudum liggono hore mudum kadi joni alhamdulillah wana tan lasrari wana janginde joni be mbada commerce emin mbada commerce emin mbada sifaji godde buri hen hewde jawdi ni jehrado e task di ko sandaji jeyata ali usuf kongol bayni ko kongol bayni ko min jata la ni jetuma darnde maade rendo go min jeyma nen fof jamma nyalam alhamdulillah min beyo Allah yobuma jere ay ko siftine bandirabe tan programme mum min jogi do wuro bawaga nyande jeegom julien inshallah ne hawre aset wuro go fof ne nodda hen e kewal nyalawma yawmul qur'ano diwano pop turgan ma wiide juude jeeri juude daande maaya ne wayno foonde ha hayr goller hayr mbar kambe pop ebe nodda en bi akadi bismillah mabbe nyalawma alqur'ano bismillah mabbe kadi e musabaqatul qur'anul karimo bismillah mabbe kadi e mahadir wiji bado ton di pop inshallah ko wana dum ko daqiqatan no wirini amin jogi ton leydi hedef amin min dañi ton leydi mumdi amin jidi wadde ton mahdara modo baba don e wuro baba ngo kadi amin noddi hen bandirabe pop amin noddi kadi julbe pop jiaabe groupe fof bismillah mabbe kadi be ngara e be jangia mahdara inshallah abdul wahab kongol bayni assalamu alaykum ma sha Allah alhamdulillah kadi fof min beltani mon feewi kadi min jettima jaarun dema kadi noddin min e odon nyelawma kadi teddirni min ko wona dum ko fata barakallah ni nyaagal subhanahu wa ta'ala ya allah kadi jonne odo sabab hidma en ko juuti anata nangal waldi be odo nokke odo hadar ya sayyid ala muhammad sallallahu alaihi wasallam zakaria alhamdulillah en jetti Allah no feewi sanne en jaari nalaado men teddudo en beltinimaama e baadi heerende kadi alhamdulillah ende jettuda taama fo rokkude min ko yewti e bangi odo barnaamije min jaara don kadi no feewi sernaabe amen jangimbe amen alquranul karim amen baye hunyaade dum kadhalika min baye kadi famde hen hunde ko wona dum ko mbeden joodi mo wuri dannangal bandiraabe fof amen bismi bandiraabe ngandu kadi wona musabaqata mon ton ne ton conference yubinta don ko Muhammad Amin Ba on kadi koy andu amen jeya e hono mabbe inshallah taala marhaban bikum dum na acaram no feewi Zakaria Adja ko gartido tudal do e wor workshop ja ko yubinobe ngeldo kawgel to wuro babal jettal Ali Wuso gartido tudal kanyum ne ja ya ko ngaldo dental jettal Abdul Wahab Sal to yes micro to ko sidu man Hamar Diallo jetti de équipe technique do so ben do yow tere gel caméra ban wi to ha to réalisation ha finalé ko faté so jabano den ko télé leydi Mauritanie do haltina faado Oumar 11h fadimiti do ha den inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah